Page 326 e 327 ka tafsir Alqur'ana de sura 21. Qul wi innama unzirukum, ande ko mi wajorta bil wahyi ko wahay on. Wala yasma'u summu du'a, paho nanata noddandu non, idha ma yunzaruna, so tawi woni ɓe wajeede. Wala in massatum, wallahi sa meminiɓe, nafatun fofango woto pet, min adhabi rabbika, immorde e lette jomum maɓɓe, har ko fofango hewti ɓe. La yaquluna, wallahi ɓe inna, ya waylana, e jallo amen. Inna minen kunna min laatike zalimina toñuɓe. Wa nada'ul mawazina, min Allah daali min wallinay peesirɗe ɗen. Al qista no nunɗiri li yawmil qiyamati wonande ñande darngal. Fala tuzlamu toñatake nafsun wonki wo shay'an hay e hunde. Wa in koni kana la, wa in kana hay golle ɗe laatike misqala habbatin yeru abbere min khardalin immorde khardal. Atayna biha min adday nden hunde. Wa kafa bina min yoni hasibina hasboɓe goy. Wa laqad atayna gomɗi min okki Musa wa Harun al furqana sendindirde gonga e fenande wa diya'an e jalbunde wa dhikran e waaju lil muttaqina wonande huloɓe Allah ɓen. Alladhina ɓen yakhshawna rabbahum ɓen hula joomi maɓɓe bil ghaibi ka wirni. Wa hum kamɓe min as-sa'ati immorde darngal ngal mushfiquna ko ɓe jootuɓe. Ko wi'ete jootugol taw, ko kulol hulugol ha feƴƴita ko ɗum wi'ete jootugol. Ɓay ɗen andi fulɓe saare ɓen no woodi. Wa hada nde Alqur'anare dhikrun ko nde waaju mubarakun hebbinande barke. Anzalnahu min jippininde. Afa antum ene non onon lahu hara wonande nde munkiruna on añayde. O, oy, Allah min yiɗayde. Wa laqad atayna Ibrahima gomɗi min okki annabi Ibrahima rushdahu peewal makko ngal min qabilu ko adi. Wa kunna min laati bi e makko alimina ko min anduɓe mo. Idh qala li abi ante tuma nde o makanno be makko a qawmi yimɓe makko ɓe. O wi ma hadihi tamasilu kon ɗon ɗi nandollaji allati ɗi antum onon laha wonande ɗi akifuna e ɗum ufinore waɗi. Qalu ɓe wi wajadna ko ɓay men tawi abana babiraɓe amen ɓen laha wonande ɗi abidina e ɓe rewaɗi. Qala wi laqad kuntum gomɗi on laatike antum onon wo wa aba'ukum e babiraɓe moɗon ɓe wo fi dalalin ɗo e nder majjere mubinin feeñude. Qala ɓe wi a ji'tana e a ardani men non joni awa bil haqqi gonga kan am anta ka aminal la'ibina ko a jeyaɗo e fijoɓe. Qala e bal sikoni rabbukum jomum rabbu samawati ko jeyɗo kammuli ɗin wal ardi e leydi ndi. Alladhi on fatarahunna taguɗo ɗi. Wa ana min ala dhalikum e dow ɗum ɗo mo on min ash-shahidin kom jeyaɗo e seeditiɓe. Wa tallahi mi wondiri Allah la akidanna mi fewjana asnamakum sanamuji mon ɗin. Ba'da an tuwallu ɓawo on hucciti mudbirina kon yawɓe. Wayliten. Fa ja'alahum o waɗi ɗi juzadan kunte kunte illa kabira lahum sona mawndu mawndu majji on la'allahum no gasa kamɓe ilay faade e ndun ɗon. Yarjiuna ɓe ruttoto e ndun ɗon ɓe lando ndu kon no woniri. Ɓe ari, qalu ɓe wi sami'na, qalu ɓe wi man fa'ala hada, ko hombo huwi ɗum ɗo bi alihatina allaji meɗen ɗin. He, innahu no waɗɗo ɗum ɗo on de lamina zalimin ko jeyaɗo e toñuɓe. Qalu ɓe wi sami'na men nanu no fatan suka yadhkuru mo janto inde ɗi. Yuqalu lahu Ibrahim, o wi'e Ibrahim. Qalu ɓe wi fa'tu awa bihi addemo. Ala ayuni nasi e dow gite yimɓe ɓen fap, safe yeeso yimɓe ɓen. Huwen mo kala ko huweten mo ɗon la'allahum no gasa kamɓe fof. E yashhaduna ɓe seeditoto ko huɗen kon, ɓe ƴoƴa e makko ɗon. Qalu ɓe wi anta ene ko an fa'alta hada huwi ɗum ɗo bi alihatina allaji amen ɗin ya Ibrahim. Qala wi bal siko woni fa'alahu huwi ɗum kabiru mawndu majji hada ndu ɗo. Ko ɓaytu wona image hara ɗon sutti no mi sappori non on faamay no lam faamon annabi Ibrahima. Hada ndu ɗo. Qissa buyno ɗon on nodday ka numéro téléphone ji. Fas'aluhum lande ɗi tun in kanu siɗi laatike yantiqun ko ɗi yewtayɗi. Faraja'u ɓe rutti ila anfusihim faade wonkiji maɓɓe ɗin faqalu ɓe wi innakum onon antumu zalimun. Ko onon woni toñoɓe. Thumma nukisu refti ɓe junniti kadi awale goy ɓe yiltiti ala ru'usihim e hoore ko'e maɓɓe ɗen. Ɓe wi he. Laqad alimta gomɗi ɗa andi goy ma haula yantiqun. Ɗi wonali ɗi wawi wolde ɗa andi ɗum. Qala ɓe o wi ɓe non e. Afata'buduna on rewa min dunillahi ko yewta Allah ma la yanfa'ukum gon ko nafata on shay'an hay hunde wala yadurrukum lorrata on. Uffil lakum modi hufma on. Walima ta'buduna e kala ko on ɗon rewde kon. Hufma on on fof min dunillahi ko hewta Allah. Afala taqiluna on haqqilta. Qalu ɓe wi e yo harriqu sunnemo wansuru wallon yottano ɗon alihatakum allaji mon ɗin. In kuntum so laatike fa'ilina on huwa e mo goɗɗum. Qulna min wi ɓaaɓe bugi kemo ka yiite qissa janano ɗo kadi. Ya naru ka yo yiite kuni laato bardan ɓuuɓol wa salaman e kisiye ala Ibrahim. E dow annabi Ibrahim. Wa aradu bihi, ɓe fandani mo kaydan pewje bonɗe. Fa ja'alnahum, min waɗi ɓe al akhsarina, kamɓe on perduɓe hayri ɓen. Wa najjaynahu, min dandi mo. Wa Lutan, e annabi Lutu kadi, min dandi on kadi ilal ardi, faade e leydi allati ndin barakna ndi min hebbini barke fiha e muɗum lil alamina, wonande tagore nden. Wa wahabna lahu, min okki mo, kanko hombo, Ibrahima, go yonɗen yewde fi mo, Lutu ɓisa ɗum tun. Ishaqa, Ishaqa wa Yaqub, nafilatan ka ɓeydaari. Wa kullan, ɓe ɗo fo,